jam al hawale mon dental men yonta suska pulagu e gardugol cerno hamidou gammi ndjay gorko mo dara halebe yafoy dabbama hande ko nyalo men altini ko woni pular e ko somi e der mum dum non ngaden hunde e pular ko woni e mum e ko somi e der mum e nafore kono ko de wona tindinore e kala mo ganduda hettima wawde gadi andude de tawno pular wi kala gando e jom gandal mo dow mum pularu ti kadi wi kala kadi mo hawti ha wasuri gandal mum sorenaaki hoyne e gandal e der ngurdam mum odo gorko o wi kanko kala neddo mo hutoro gandal makko o rewa e dow mum kon non o lepta dum wala o nyama ko jogino taw hebaane makko e hunde o wasi o haalingol kongol ha yonta makko fof nani omo hoddi e gorko goto jom puccu dadowo nokku mabbe e diwan mabbe kala puccu ko joddo ko daddo kadi ko mojjo moni kala ne yidi dum puccu ko ngardudo o wimo e puccu o te wajo jom puccu hebata e makko hay hunde te o hersina dum o hoyna dum e der cioggo o haali ha jamanu fu nani so wona tan on jom puccu wonno mo yettaki dum o wari jom puccu o nyalawma goto o wi jom puccu min non jimi ko jeyami puccu ma o on wi ala puccu o de mi yiɗa ɗum tawa yeyde o wi ala a yeyatan puccu o o ni mo mi yiɗa yeyde o wiɗo puccu o dari ɗo mi waɗe makko capannayyi holsere jom puccu o wi ko mbiɗa ko o wi ko mbimami ko nanɗa ko ɗo dari ɗo mi waɗe makko capanɗe nayyi holsere mi heɓamo wonta puccam koye dow jamanu foof e dental mangal moni kala hettima nani konngol ngol jom puccu o wi min ne de sa tawi a addiɗo capanɗe nayyi ma holsere puccu ko puccu ma en coori coggu men taƴi ɗum noon o fadi ha capanɗe nayyi holsere ara ndeysan ni woni ɓe cabbima e on coggu allah waɗi e on saaha on gorko wonko woni miijo e anniye mum eɗen gandi fulɓe ene kewi wiide nagge holsere ko noon fulɓe mbirata ɗum gorko joom puccu o yakori ko capanɗe nayyi nagge ko ɓuuri addande ɗum gorko on fini naati e ɗo nayyi kirsete mbiyen busori walla sen mbiyama sen mbelama ene wiye abattoir ine hocca ine hay ñaago ine sooda kolce ha dañ capanɗe nayyi holsere nagge waɗi e sac ndeysan addi ha tawi waji o e nder dental ngal yuppi kolce ɗe woni e limde limi ha woni capanɗe nayyi o wi gorko o joni noon pucci ko puccam on wimo joom pucci o wimo a haagama sa nani holsere fulɓe mbiyata nagge ko holsere kono wona ɗeɗo kolce tawi ɗe keɓata puccu an ka kangaɗo o wi wallahi heɓata puccam saabu coggu men wonno tan ko so capannayyi holsere ari coggu men taƴi ɗum noon coggu men taƴi puccu ko puccam haala ummi wiyama waɗa ñawore tawanoɓe foof nodda gaari moni kala setti ko nanno wi min de nanmi tan ko holsere min ganda ko gaari min ganda ko nagge kono o wi tan ko capannayyi holsere ko ɗum tan min nani ɗum noon gorko o rokka gonga wiya capannayyi holsere wiyano capannayyi holsere ari puccu ko puccu makko rokkumo puccu makko o nawa an a wasi puccu o gorko heeɓi mette ndeysan e gurda mum mette musɗe e aduna noon koko rentete woni e mum eko janguinta woni e mum nde tawno gandal ene heeɓe e damuɗe nayyi keɓa ɗum e jilliɗo ɓoyɗo yaade jaaɗo e nokkuji kewɗi walla keɓa ɗum e mawɗo ɓoyɗo wurde tawaɗo yontaji kewɗi walla noon kawra walla jiya janguɗo janguɗo fannuji kewɗi so ɗum ala noon namnoɗa namniɗo anduɓe hewɓe koni koye ɗeɗo dame gandal aduna ene heeɓe ɗo ni woni oɗon gorko miji kañumne yaade to mawɗo goto gando e namno ɗum ndeɗo feere hono heɓori wadde kañumne saabu gacce e mette foof keddi ɗum e gurdam mum o ari e gorko goto gando o namni ɗum on wimomin walle mi waɗanma feere ha ketta puccuma e nder yontama foof seedo ndeysan o ari e on gorko sifanima ko keɓorɗen haalde ɗo ko ɗum haalanimo gorko nawɗo puccu makko o noon mbiɗen gadduɗo kolce taƴare sotti puccu makko o mbawen famde ko buuse jeeyowo tew faari e meccel mum faari e tew yeyano heeɓi puccu makko hankkadi kanko heddudima e mette o rokkimo ndeɗo feere o tawi o ari o tawi on ina hirsi mbaalu ina yeeya tew ne saami e ne hirsi mbaalu ne fawi hoore bangge sodoɓe e yeytotoɓe e daroɓe kala ene goni e jeere moni kala ne tawa
o yetti o ndari kanko o waju mo puccu hepta o ndari horende ha juri o ndari waju o ari non ko e baaji ndi gorko heptintamo o ndari horende ha waju ndari mu andi ko horende o ndara o wi on ko jeedami hore mande on wi mi ujunere wi mo ujunere e temedde joyi o yetti ujunere temedde joyi fawani en kongol o weedi waju o wi hore yo wondo ha mi arta medena ha der jelso mi arti mi nawa marsandisam o wi wallahi o nangi hore o wadi bange on naati e jere nay dum ko sodde jasi mum belki burki temburki bandiraabe holko anni ndeno arti ndedo fere mawdo rokkimo o yetti o wi gorko dum non hankadi mi ari arande non ko ciorno me ma hankadi mbede yaha tottami mbede yaha mi nyalli min ko mi koto o wi mo o jetti hore nde o wade kayit o ni e wedde gorko gorko wi mo min mi sodani hore balude o wi ko codda o wi wallahi ko hore ma nde ciodmi min de garmi de anan do mi haali hore mbalu walla hore jawti mbi mami tan ko yeyam hore mande mbi dami non sama de utinere temedde joyi mi rokki mo utinere temedde joyi hore ndo de hore mande woni horam dum non ko mi cioddo hankati ko mi jeydo hore nde mbada fere jukko dami tan jama sandi sam bede yaha mi yida nyallude oni o mate ha ngam amiri de hore ha lore ini yeyi utinere temedde joyi aha to tawi puccu dado o diwan fuf waawi yeyede kolse nagge hirsange ko ce ko caade mbaawi sodde won puccu alay sago udnere temedde joyi ronkara sodde hore ha lore ni woni gorko o andi hore mum miji andi tigi e jaggama e der gandal mum koro heburi yaltude gorko wi hala heewi jukkoda mbede heba mbede yaha min ko mi itto hore ne mbede yaha ko heddi ko keddoroda an andi kono hore ko mi cioddo bandiraabe hala ari tawono be fof nodda mbiya yo ngar cetto muni kala setti aha min di nanomi tan ko yeyam hore maande min nanani goddum ɓe mbimo ɗum noon jikkoɗa o itta hoore o sonno o nawa on ñagorimo saabi allah wimo joni min komi ɓesɗo komi goto e gollam kadi mbeɗi ɗi wurde ɗum noon jinmi tan ko mbaɗen cottigu kala no foti cottortomi mi wasamayde mi heddodo e hooram mi andi e ko garduɗa ko mi andi gandal ngal gadduɗa ngal ɗum noon kala no foti tan mi wasamayde o wi kala ko joguiɗa e jawdi mi salaki de cottoɗa kono kala ko joguiɗa e jawdi hande mi hetittu hen puccuma o wonata hoore ko ari fof yanta hen yanti hen ɗo e duuɓi joyi kala ko liggiɗa gonata ko jiyaɗam liggantoɗa ko min ɗiɗo duuɓi joyi garuji ha laaɓa ni woni cottoɗa kayita maade so ɗum ala ƴukkoɗa mi itta hoore nde e nawa komi codɗo hoore ko min jeeyi bandiraɓe ni woni waaju hepti puccu mum kala ko waaju o liggino e jawdi kebnoɗo puccu makko o o hettiti e jawdi ndi waajo kadi wonti jiyaɗo makko ina ligganomo ɗon e duuɓi joyi nde coggu mabɓe fuɗɗa timmude yaada e hoore mum hayta mayde ɗum noon bandiraɓe ko ɗo e ni woni kala gando e joom gandal mo dow mum kala mo hawti ha wasori gandal mum so renaki hoya e gandal e nder gurdam mum yo allah rokku en famde e wawde gollade bandiraɓe on jarama on jafama on ñagama kadi yahoy pel feki daara gorko mo daara halayɓe est ce que aduna